ñoo bokk jotaay bi depuis tisbaar ba léegi liñ fi doon wax yëpp ñun ñëpp ñoo ko déggandoo kon nag li ko fi indi rek mooy ngir ngeen seede jëmmam bi ziyaara ko mu ñaanal leen loolu rek mooy tànkam fii léegi waaye lañu doon wax yëpp wax nañ ko so wonaa noon so won gonɗo ɗo e moɗon jiɗɗo jaggude laawol tijaniya on sahaa haala waawa rokkeede e ɗum noon on jaggannoɓe wirduɓe keɗoɗon sarɗiyeji wirdu ndu ina haala ko sarɗiyeji nogas e tati sarɗi gaɗano o tawa ceerno mo ñaagotoɗa yo rokke wirdu o tawa ina jogii yamirore sellunde jokkodirde rokkirde wirdu ndu ha yetti cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu ɗiɗi tawa an garɗo ñagade wirdu o tawa hay goto e wirduji waliyaɓe a jogaki ko wona tijaniya saɗa jogui noon e accat ko tijaniya o tan jogotoɗa tati a juurata ko waliyu mo wona tijaniyanke guurɗo hen noon e mayɗo hen ɓaade kay ko juuragol ɓeyditoragol hakkude ma e allah ngol juuragol mbaɗanta ɗum tan ko nulaɓe e annabaɓe e sahabaɓe tijaniyankoɓe nayi waktuji ɗi joyi ɓaade ka korɗo allah kala hen waktu jontuɗo a salli goto tan cuuroɗa juulaɗo nokkumaɗa ɗo kala ko allah yamiri golla ko allah haɗi goppa joyi a yiɗat cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu ko ɓuri ko neɗɗo ne yiɗa nene mum e bam mum e dendagal ko yiɗete ko wona allah e nelaɗo mum ceerno kadi lomtiɗo cheikh tidiani o rokkuma wirdu one ko noon jiɗirtamo jeegom a hoolota ko hodo allah woni hoolade hodo allah ko mbiya a jaggi wirdu ndu tan a nani ko haala hen e moƴƴere jaha mbaɗa ɗum hoolare aɗa golla ko mbeɗeɗa ko allah yiɗa ɗum a waɗata noon sa jaggi wirdu ndu a ɓeydoto hulde allah golla jamiroje allah goppa kadi allah jeeɗiɗi a yennata cheikh tidiani a añatamo jeetati sa jaggi wirdu ndu a dumoto hen ha mayde tawi a accata jeenayi a fiɓat e ɓerde ma gomɗina dendagal moƴƴere nde nanɗa no haali e wirdu he piɓa ɗum ko gonga ina jeeya noon seeɗa ko haala e ɓuure wirdu ndu nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wi omo defi kala neɗɗo jagguɗo wirdu ndu an tew ɓanduma ndu harminade jeygue ma a naata aljanna ko alda e hasbede e lebtede ɗum noon ko an jagguɗo wirdu o e nene ma bamma e ɓiɓɓe ma e joom galle ma e siraɓe ma rokkuɓema rewɓe eɓe dokkuɗa rewɓe fofof kamɓe limaɓe ɗo ɓe fof ɓeyda tan koɓe julɓe eɓe gonɗini allah ɓe jaddani cheikh tidiani ɓe gañanimo hayso tawini ɓe nangani lawol ngol kamɓe fof ɓe naati e nder defare nelaɗo allah he sallllahu alayhi wa sallam maɓe naata aljanna ko alda e hasbede e lebtede saabi barke maɗa an goto jagguɗo lawol ngol o sappo a yahata noon aɗa witta aɗa miijo aɗa yeddikino e ɓerde maɗa moƴƴere haalande ɗo nde holno nde wonirta gonga ala a gonɗintu tan nde tawno ɗum ko ɓural noon koye juuɗe allah woni mojola fo o rokka sappo e goo a fotata ha dokkeɗa wirdu ndu nde puɗɗoɗa wirdude sappo e ɗiɗi wadifa e wirdu aljuma ɗiɗo ɗiɗi ɓaade ka debbo kala hen ko yonti waɗede a salli koto tan cuuroɗa mbaɗa ɗum ɗo nokku maɗa ɗo sappo e tati e nder wadifa he wonko jangguete hen ina wiye jawharatul kamali ɗum a jangata ɗum so wona aɗa timmini laaɓal ndiyam woni timminde laaɓal ndiyam noon ko taw ɓandu ma na laaɓi comcima na laaɓi nokku ɗo jooɗiɗa ɗo na laaɓi aɗa wondi e salligue ɓeɗo laaɓe nayyi so ɗe ndendi e ma aɗa wawi janngude jawharatul kamali sa ŋakkirama hen noon hayso ko laaɓal gotal ko jabenoga salatul fatihi ɗum lomtinta e nokku jawharatul kamali sappo e nayyi a tikkodirta a taƴodirta a añata a añanta hay goto e julɓe tengti noon musidɓe ma tijaniyankoɓe sappo e joyi a hoynata wirdu ndu woni hoynude wirdu ndu ko ɗacca ha waktu o yawta nde puɗɗoɗa wirdude tawi a ala gantu kadɗo mo wirdude sappo e jeegoma yahata aɗa rokka wirdu ndu woɗɓe taw an a yamiraka ya rokkir sappo e jeeɗiɗi a teddintu kormina mawnina dendagal tijaniyanke tengti noon seeramɓe hohoɓe mawɓe lawol ngol sappo e jeetati saɗa wirda ɓanduma e comcima fo tawi ina laaɓi sappo e jeenayyi nokkuɗo jooɗiɗa aɗa wirda ɗo kadi tawna laaɓi noga so aɗa wirda a jooɗoto kuccita funnangue so wona tawi noon koye dental gonɗa so wona tawi koye ɗanngal gonɗa ɓaade ka debbo aɗa ummi e nokku aɗa fayi e nokku ɗum sa fayi e wirdude tiindema nde kala ɗo hucciti fo tan ko ɗon kuccitta ɗum ne sa jolɗo walla sa baɗɗiɗo walla sa jaarowo koyɗe nogas e goo so aɗa wirda a deƴƴat ndeeƴa tuggude nde puɗɗiɗa wirdude hani jofnuɗa hay goto a haaldata so tawi ne won garɗo yiɗi haaldude e ma ne a jabotakomo so wona tawi noon yiɗi haaldude e ma ko nene ma walla bamma walla ceerno ma dokkuɗoma wirdu o walla joom galle ma ɓeɗo nayo de kala e mabɓe joguiɗo e ma haaju e nder ko birdata ko ina yiɗi haaldude e ma aɗa wawi nangude yaɓere ɗo jarata ɗo keɗoɗamo omo haala aɗa jaabo ha so gayni jokka ɗum hay hunde bonnata e wirdu he nogas e ɗiɗi so aɗa wirda ɗo jooɗiɗa ɗo a tawnat ɗo yeeso ma ɗo mbaadi cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu piɓa to nder ɓernde ma wonde aɗa jooɗi yeeso makko aɗa ɓeyditoromo hakkude ma e allah
aɗa barkinoromo aɗa sembinoromo aɗa jokkoromo ko ɓuri timmude noon e ɓamtade e towde e mawnude e nafde ko tawnude baadi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama nogas e tati karfeje wirduɗe janggataɗe so tawi ka almuɗo jannguɗo aɗa andi ko karfeje ɗe pirata saɗa wirda a janngat karfeje ɗe taw ɓernde maɗa ndena tawni firo karfeje ɗe sa anda ko karfeje ɗe pirata noon saɗa wirda a janggata ha laaɓa ñuuboɗa ha noppi ma ɗi nanta ko ɗemgal ma ngal janggata ko beele haqqille ma o e ɓernde ma nde e an fof ina wawa yowitade renda suro e ko gollata ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jaggoɓe no poti joni seeɗa joni seeɗa eyyi ceerno wi kala jinnoɗo jaggude yurdugu tan yo ummo daro jaggalnoɗo ko tan yo ummo daro kala gonɗo ɗo jinnoɗo jaggude yo ummo daro eɓe joni no feewi eɓe joni eyyi ceerno wi joni jaggannoɓe ɓe onon fofof mberte juuɗe ganniyoɗon oɗon jagga laawol cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu képp koo xam ne bëggoon na jël werd na tàllal loxo fas yéene mi ngi jël wirdu cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu ceerno wi kala jinnooɗo hestitinde fofof ne kadi yo anniyo képp koo xam ne tam bëggoon naa yeeslu tam na yéene waale bismillah fatiha salatul fatihi ganniyoɗe oɗon jagga laawol cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu jinnooɗo hestitinde fof kadi anniyoro heen ceerno wi rokki on lasim e wadifa e wirdu aljuma goto fof yo rendin juuɗe mum ɗe ɗiɗi moma e yeeso muɗum ceerno rokkima lasim e wadifa e wirdu aljuma ceerno wi kadi o hestitinani woni e men fof kadi ko jogino e laawol he e anniya muɗum nena yeesalalna tam ko nekk ci ñun lamuyore won ci biir tariqa bi ci yéeneem yo allah jaɓan en yalla nañu ko yalla nangul yo allah reenan en ɗum kadi o reenda en heen yalla nañu ko yalla wottul mu wottuwaade ñu ci biiram enen e ɓesguuji meɗen fofof e tijaniyankoɓe fofof nena ñun nak ak suñuy njaboot yépp ak mbokk taalibe tijani yi yépp yo allah rokku en fandude heen o rokka en kadi fandinde moƴƴere wonde heen nde yalla nañu yalla may ñi muuru ci biir mbaax bi mu may ñu tam ñi muurlu mbaax bi nekk ci biir sabu barke allah ene laaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam ci barke allah ak yonent sallallahu alayhi wa sallam e barke cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu ak ci barke cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu e barke alqur'ani alazim ak ci barke alqur'ani alazim e barkeeji ceerno men e seeramɓe makko radiyallahu taala anhum jami'an ak ci barke e ceerno ak ay sëriñam radiyallahu taala anhum jami'an alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ceerno wi kadi assalamu alayka أيها النبي ورحمة الله وبركاته ɗum kadi kala emen jiɗɗo o yamiri ɗum temedere subaka temedere kikiiɗa assalamu alayka أيها النبي ورحمة الله وبركاته ceerno neena ku nekk ci ñun képp ku bëgg ci ñun jox na la ndigal ci assalamu alayka أيها النبي ورحمة الله وبركاته téeméeri yoon suba téeméeri yoon ngoon ginnaaw bi nga defee sa lazim ak wadifa ba pare caggal noon ne mbaɗɗa lazima e wadifa ma ha gasi saɗa waɗa ɗum noon a fuɗɗoto janga fatiha gotol salatul fatihi gotol inna allaha wa malaikatahu ha joofa caggal ɗum assalamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu laabi temedere so gasoyine kadi uddira ɗum salatul fatihi o wi kattanɗo fof ne kadi o yamiri ɗum kadi salatul fatihi temettati e sappo e tati képp ci ñun koo xam ne tam attan na jox na la ndigal tam ci salatul fatihi ñetti téeméer ak fukk ak ñett 313 subak ngoon ɗum ne kadi o yamiri en ɗum loolu tam jox nañ ci ndigal ñun ñëpp joni noon jaɓen du'aaw nena ñi nangu ñaan ku nekk yeene aajoom jaɓen du'aaw moni fo anniyo haajuji muɗum fatiha e salatul fatihi